جام ابو ابو وند والله على سلي والله مولو بداي تمبي يتد الله بسم الله جام بارك الله بسم الله الحمد لله جام تاني الحمد لله غارن غارن كو دونا دم ياك دوتي دو كوم ديسان كومبا ايه اجارام نو دو وند تمنن جامغو مود جو سودم كيم سانكي ديسان ايه جون نون ابلا مين ابلا نجاحن اردرغا hawre non wayni wayni tan ni wodi aha kon abdullahi kam ko seyla ko seydam haqqan ko seydam ha wayn bingu yummune ko seyla wallahi ni wodi abu boy halande mi halama tembe andi kadi ko sehil manu feewi gong ko pulare wiyar ko non yande hawre tellade gong to jiida dum min aduna alamun jinni sona abalay abalay ni alamun jinno sona mi gong wadin do dumun naaji ari tawrimi no tawrimi ni gite de o halni ko ko to wonno hanke heccanki ha jol ko don joti ko joto ko arteyam o kam kon ko dal to wondo hakkunde min wawa wonde sababu ligitam de o halni kureji makko kambe fuf be kollir ko woro resa mi yiyata Allah ko min non ko betti kam sabu gono betti kam mi meeda lelade ha mi jimi odo Abulai ma jam fumi Harun min nodduma kadi ko haaju mawdo nodduma ngummi ko galle ilma jam suru mako noddu no noddi kam non o halni kam ko heewi kono wadi mi ganum o wi dum do ilma tutti dum do ko ilma tutti mudum o ummi faye wa hande he o yaltini o tutti oy dum do de eliman ruttoto e jomum de wi ko oto fawdum e jungo goddo so wona min min non dum wadi mi tiadere no feewi no feewi no feewi min non so hunde anni kam do e wurongo ko an ko to wonni do dum wadi ko noddir mami do sabu won do waydo kono inde Allah won do ni te min jangam won to yettaki on ko wawa hen andude on ko wawa hen famde non Harun jinnu yawnaami dum do alhaali mum imam kam yaade ha ina rutto e joomu e itti dum don to tan won ko dum foti wonde ko min non gandalam no fami hen de do gite mi jibdu naaka heftimi bede waawi hande joodaade ñalawma goto Allah ittanami gong hay goto anda wallahi gong kono do finno subaha goto o halmi ko haali ko gernden faade hande ko mi yiyani makko dum bayde ko sehil ma kalda e makko ƴeewa kono yo andu kam min ala mo jinni sona konko o yeeyino kam teddungal fin suba goto jam fi kam min nan so yihi mam yi Abulai so Allah tan ko satti so Allah jabi jomo mo sikitan o jabat Abulai ko sehila mata Abulai anda o so amay so tagde taw o so amay so tagde taw Allah ma itan dem dum do ha lab ha wan meda wadde ne kango nangana ko yidde makko hami yam a jaram so Allah jabi jomo anna yalla hami yam so yim kala ko min ba kala ko wano halande min kewa lur ndir ma wako kala min kam yen sum hani mo jabat so Allah jabi ni mo jiya jara eh Allah jara jara no fi samni gallo fo dum de ko ko holar wona dum ko holar mo wona wona me en be demand yan sa jangay min ne me jangay indi Allah ko madandi ara ko ngonduden hene min ni
joni huni batta ay hatto cierno hamdu nawaron kanko hawna to gonko ande ko wayan wonde fo maw halen cierno hamdu cierno hamdu kam so wonti eden jaata ton mi yaata min goto kam arande ni mi yaata min goto jinni kala haaji mo joginda goppa batta dum do haaji ma ngara jaadin to cierno hamdu gaay ma haa kolle mudum hedo mi haale ma aden no noddunde no jom suudu il ma noddunde mo noddi ko an ko sen yaha kadi so cierno hamdu a yaha tan an tan ko inde no jiru mi anda ko wadir non a anda kadi ko wadir non jaadin tan ta jabi ni ham a yaha non an tan ko sirlu kay so wala yam tan wala ma mi ko haaji janan min ma tan ko wadir non tan wadir non ko haa janan ay non bida wadde non min feraala na kam so wana wadde dum do min nawta e juule jom sur imam min ne mi anda ko woni ko inde Allah woni do a jabaani wallude mi jaaden ton acci mi nawta mi salaay walludema jinmi ko walludema joni wadde haade ko noon inchallah ma jaarum so Allah jaɓi ɗum ɓurde anda ko finni ko min kaltin nyenden hala o wi ha hande hakkille makko no woni ha bi nyille dum hala ko jam dum hala ko nyalawma tenu tini habi ko hodori o mona yilo baddo sababu jagul habingo dum non bodi yidi ndeno da nganda ba kalduda nganda ba jewtida koy dande mudum woni batta en hakkilen fee dum non ngal mi halande ngidela minen min nakati mi itti ka ham mi wadi hen ha suho yalti wuro go mbare ma his kono nganda mi meeda dananade dum hay jamma go e andudim bone jom wuro wona ko fami kadi hande dum do beydima jeede haaju jam e miijo jam sabi mi huli no fee kono mbaɗa andi kam ɓe kaldumi dum ɓe mi sikkanto ma nanti dum bangi goɗɗo kono haɓe mbiya noon sirlu so ɓuri ɗiɗo wonti tar wonti leccir damburdu kono noon mbeɗa ñaago duwaw tan yo Allah waɗanen moƴƴere e kisa kono minen hakkillam ɗiggi mi huuli no fewi no fewi wattu hakkille eyyi sahi annen tinnoɗa tan wattu hakkille wallam tan funtodiri e makko so Allah jaaɓi oto finno so Allah jaaɓi funtu mbaɗa keeɓa hakkille hakkille makko yalta e ɗeɗon gueɗe so Allah jaaɓi kili min nemi dañde hen goɗɗum inchallah yo wuuro ko neɗɗo kewɗo caɗele hay goto majjani emi welti moƴƴi ɗum tan garoɗa mi haalandema e goƴajam no fewi jaaram no fewi Barikalla. Kadi min jonama no fewi min mbima noon kalifa ma Allah koye amen no fewi no fewi kadi min ñaguma duwaw no fewi kono ceerno won ganuma mo joguimi ne addimi ɗo min e musidɗam oɗo Harouna
yaltina ma hollu mar dum do ko jam suudu imamu tottimi o yinde imam rutoto e joomu wi o to tottudum hay goto so wana min kar mi kala mi musa dama do hokki mi dedon fere dan arga hen mi kollima dum gonga min jeba ko idi fof onon ne Allah jaraama on jaraama wuro ngo do ku do woni ciosanam min mi wonno to tan kono ko do woni laslam baade Allah wadi non onon fof on denti on nanondiri e kongol gotol yomi artu e wuro he mi heedano on do to bangi diine o yimmin nana ala no mbaɗan mi so wona jaɓande on mboɗo yettoon heen no feewi waɗi ko moƴƴi ko wona ɗum ko tan e on saaha ƴeewa oɗo alhaali mo ngadduɗa Aissat, je suis là. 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 Comme je l'ai dit, Tin, Aïssat, tu es pire hajma. Comme je l'ai dit, Tin, tu es pire hajma. Salut, Jadi. Bah, je suis pas là. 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 Kanyum tonde mo tonyani do fuje wuro kabate eske do kulli Allah bida hol totudo mo odo dum do jam suudu imam jam suudu eliman jam suudu eliman on ko totti o yo totta hala maw ko nan do e odo dum do ɗum waddi min ga kono so wonno sagam tan on nawtanno kayido tan goppiron noon ko woni ɗo ko ko sirlu mawɗo ceerno ɗum waddi min ga mbele kalna min sirlo saabu imam ittude hunde totta jam suudu mum yo totta min ɗum ko hunde mawde ɗum waddi min ɗo bisimillahi ɗum ɗo ko jiiɗa ɗo ko ko hakkunde eliman e jom wuro mi yettiyo ɗo alsanin mi arana ni wattu noon hagguille baajino boowal ɗo e argay wona jom wuro sa noddi darde ala jom waali jakku jungma ngo haabi e baaɗo demba e dogi jii kay ɓe jehin ɗi to dumunnaji fof ko ɓe yaaɓe ɓe jalti wuro ngo junngo ma yaltani hen har miijam jeeɗiɗi jom wuro na har miji ma jeeɗiɗi wallah har miijam jeeɗiɗi mi annda fof to ɓe ngoni somi nalti junngo ma nani hen komi gasowo ɗaɗima an komi barowo ma an allah mon ceerno mi annda to ɓe ngoni jom wuro maade cofel mbaron ma mi an anda a har miijam jeeɗiɗi jom wuro an ka maayo allah moni ceenndu mi annda to ɓe ngoni mami ware an te somi anndino ni mi wondiri e nelaaɗo allah somi anndino ni an aɗa yiɗi ngelɗo cukalel i maayde bonne ñoro demba ya yiɗi huunde yimɓe fof ne nganndi an ka jawdi kalalɗi ala ko ndenndorɗa haydara
hayri hayya dar faano bi ada andi bamum eliman ul ñew ndorgal mo feewna no bamum jonguru nda on yahatande o totti dum jonguru ngal don ñawndor gal non mu jiida ay geetreji mu jiida jonguru ene wada do e der wuro he fof ko ngal do ñawngal tagi dum ngal do ñawndor gal ko ngal do tagi dum bonandeji jamma bonandeji nyalawma taw hay goto ala ko waawe makko baade tan ngal do ñawngal umu lutti jogade ngal ala ko mbaawon don mo e wuro he jam dum wana jom galla jom wuro dewe yaw ngone no mbadda mere jam seli dewe to alhamdulillah mawdum ni alhamdulillah jamta alhamdulillah alhamdulillah bismillah mbani to chaaje won chaaje ki jere ko jaadi jere hmm kanko garno mi jewdi ni kon taari mi taani dum do hay an bar sugluma sab deeda baldo ari no galla wol ko min jewridi ni heewi seed wi ham biida kala jeewa debbu didab ha hande ka dum ne yaltaane hakkille ma tan ma wiida jeewa debbu didab non ka ala suhaabe worbe min ni bimi aran waaji ma hen seed de taw non besngoto jiida do ko Allah hokkar kadi debbo e gorko kal jibnaade hen yo wuur so wuuri barkini ran min naftoro enen fof o diiran besngu gorko yor diiran biddo gorko anda so ari ko addantuma kadi biddo aduna yaadara he lahar so Allah ni hoddir yaadan gile makko adanyan taw addaani debbo goddo min ko dum tan garmi waajaade mi haalam ma ya itto hakkille ma e debbo goddo batta hakkille ma e galle ma dum tan garmi haalan dem dokkondiren nan kadi hakkillaaji ko mer metta ko fof ko dum diidi kallaaji kaltan ko dum gatira do garmi non ko waajaade he sukko ala halami gonda ko waajaade ko maajer dan ñimmi tan ko waajaade he mi naya sukko ko bonnata ngal ko non ko kañum wondo min jidi ala jarani sabu enen ken julbe kanko laamu makko weli metti so Allah jabi koko iwata ha laaba woni laamu ngu iwata tan ko laamu Allah baade yaari non muñan haande Allah gayni fo o yaha laawol makko ko ni tan foti muñal haamande dum min cohruno min sami hebi ko ina bonna ñawdugal laam hunde fof na jarani hunde fof na jarani e bonnude ñawdugal laam gonga ken jul hono juldo yida hittinete fitandu so sokama woni kaso o mo tampini wuro ngote kono dum do kam ay kanko jonguro o mo jogi lafa ngota mbodewa ay kadon lafa mbodewa fof koy makka woni kala jogi du ciusal non difti lafa ka werri e leydi yabbiri ka koyngal nanal suusi ko on nyande ñawndo gal makko ngal bonata bo suusi kono non holko woni hen woni kala baddu dum o walata ko ñande heno mayata an ara famdiru gonda ko an ko an way dradi mbiya hormi yila debbu didab ha
wurungo du worno kal gorko gonde hen susa arde halen kado hala an gumuda gile kala mon garado ada haldi halaji du wor mi haldani yo mi be ya sukko mona hala awr hal sukko bimi umne mona mi hala ma yaltu gallo ñalen jam bimami yaltu gallo so mi yiri mu do mi tejet dari man encore mi gasso dari mano ala halmi Kechourte kakaji nabe mum no way muste koparo dolelelio takitim nene nene yehi opi mana somai teke ile kati gukoko wan matete abule chuka ko aduna e chatele koparo mera mum ko samenu nene dolelelio dolelelio yumaya ti aduna dolelelio Amma yati aduna dololelio tele duna aduna jangini ma ene poma de kita don jiji tijo mirano na jewa balbado wailu teko hotirako sinungu sangu manungu dae jina bema alo wadi foko pural maide kota malala mufalti dona la lural minyaga ni mojame kisal yalo munine chundu palde mawonde chelal Dololelio, dololelio, yuma yati aduna, dololelio, amma yati aduna, dololelio, tele duna, aduna jani, aduna jani. Hey, Chai, saim adim doyen, anje dartinde me emete, bopi yidi mungiri, oran la pihal minal. Yettu no jongur barani so yina men tan woni be dor hande ko galle mo ngummi pour halande mo ko kaldun den yi cenki ho mo kibin haldude ho mo yidi biddo gorko yum dum don haydar ala hen yu munni ala so tay ala en hokkimo mo day mara o fadan no tan ho mo heppano no ko bari jofno gol fu no giddirem mi fomi ko woni wullude ho duga o jandilim o hirsinim o sefilim mi sikku hay jattaade ko wadi kalko haalan kam hande o yijji te min mi yaraane ko bon ko jokkire nam tan jaarum hin yidde ko dum hakkilo no tinnani kono mi nimsi hini ko badi mo sabu mi huli no fay seede allah hul bi ni hem kulol ngol ganduda min tane allah gandi dum mi huli kulol musugol kay ne kay jongo ko yatti hem dum sikka e bingel nena I don't know what I have. Ana jogi mi hengal tuusal onan ne yettaade galla ami ara haade dum ka don ha o yidde tabitinde e berde ma sabu so wana na gilli ma e yam a jogora ho ngal tuusal gilli non ne wannuma ko buri doore a timmi ni dilli ni feel to wala ma janno way to wuro baajidu dum fof o sikka on ko gagne makko on so wona no hay jikko ne do non ko jikko kada mala han wala jikko jikko mo on so wona ko waje mun tan ni nadde ni waje on a faam tan jikko jikko do non ko mi kenni
ay ngal tungu julde ba je rapport den ko ni mo yaa mi saggi ne sum yi non hami saggi sini men ngal kat yukuti den kat sal de dama ci rata yaa yaa ka bi ne na ka jaara yaaram yi fa dema yaa sal ni gal jaaram yi jëm ñal amin amin Je suis là. Ara himbe joni ko nya kon don kan ko kali ni dum adno am tan ko yidam apere murtiro parce que mi ala ta ani sere go hen fadi kam la wol tan so leli sam leli apere ko jaado e habi am alhamdulillah yetti yalla kadi mi dan tono ko jamma mi nyamata mi yarta kon ta joni andi to gonda hakkilla mo deji habi wona ada nyama ada yara bor nyama bor yara ada nyama ada yara e go yette Allah rem yani ala ta ni e yalla ni ron san dingalam gel nana yaram Allah ndiri nyam Allah ndiri yar ko minde bir wajaawu bi ko jom kal renam yam kal watti ko Le kechourté kakajina be mum no way musté ko paro dole lelio takitim